weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to feralla fondu ganki jooke ko on waktu yoni ha to bagodina e nder galle ceerno Alhaji Seydou Nourou Sawo to France e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabroji men caggal mayde Cheikh Touré taw kadi ko fettiyanke bal diano toon to leydi Gana ko toon warano artira wira toon to Touba hoorejo leydi holliti ma ittu sete ɓen loskoɓe gam yaade toon to Gana gam loskude ko fate mayde makko to leydi Mauritanie caggal yontere hofgo juuɗe hakkude ɓen sanɗaji janggoɓe to fannu safara ɓalli e duɗal towgal oɗon fannu gasi ha laaɓi ɗum ko nandiral sifande hakkude laamu ngo kame ɓeena hofnoɓe juuɗe mumen to leydi Mali ɓeydude nden kay kisare nder leydi ndi gouvernement o haaɗi kala ko fate banggue jeeygu gasoil kame essence kala taw koye bidon ngaji ɗum noon ko habtade wonande ɓen sodoɓe suuɗayru taw kanne ballita wonande ɓen ɓe tambaki nden ka e kisala to leydi Guinée Bissau wonande wi chef d'état major général armée leydi ndi officier ji kewɗi naggama hewɓe dogi ɗum ko yinnoɓe derguidde laamu Oumar Sissoko e Mbal ñande aljuma nde ɓen hande wonɓe e orngala sumgoji nogas e tati lewru novembre to Guinée Conakry hande minuit gasata ha laaɓa joƴƴingol ɗereji jeeteɓe sumgoji lefol laamu taw kadi jogoɗi wadde ñande nogas e jeetati lewru fandu ndu wonande Mamadi Doumbouya haɗa no gonɗen wiyani eyi walla ala beele ma joƴƴine ɗereji mum walla ala tawo kabruji men manoen ha to Côte d'Ivoire Nigéria Kenya wonande may jaton to Congo Brazzaville Cameroun Tanzanie ha to jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم batake jam gondaɗo ruttude duwawa ceerno Alpha Aliou Thiam khalifa diine mo wuro Sogi sohna Mariama Abou Diallo ko joom suudu mum duttiɗo sohna Fadimata Abou Sow ko joom suudu mum duttiɗo ceerno Ahmadou Tidiane Sow ko ɓiyuma duttiɗo sohna Farmata Hamidou Sow ko ɓiyuma duttiɗo sohna Aissata Hamidou Sow ko ɓiyuma duttiɗo ceerno Demba Kane joli to Goudiri kamɓe kala ɓe ndenti aɓe dutta duwaw dendagal bandiraɓe julɓe kala dendagal bandiraɓe Mauritanie naɓe Sénégal naɓe Mali naɓe Gambie Guinée kame diaspora o kala ha tenti noon dendagal lumbal balaji naɓe Sayyen naɓe Gababi naɓe Jakiri naɓe Luksayba naɓe Ganki naɓe kono ne kadi Ba Moyre naɓe e dendagal lappol palol dane maayo ngor rewayi worgo kala aɓe duttuɗumen duwaw ɓen arnoɓe ha toon e noddunoɓe hayɓe keɓano arde kala ɗum ko caggal jaltugol aduna hono ceerno Hamidou Hammadi Sow yaltuno aduna ko ñande 30 lewru octobre toon to Nouakchott laamugo leydi Mauritanie wira ñande 31 lewru octobre toon to Ganki jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe fedde heblo sukaɓe Afrique e gardegol ceerno Habous Diallo e nelde duwaw dendagal ɓesgu makko kala nde jomiraɗo yurmotomo yaafomo nannomo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala yettinɗo hen kayitol ngol ko ceerno Demba Kane joɗiɗo toon to Goudiri kawis Allah cuuɗiɗo ekkiɗo hen lekki mbiyaki gorelte noon ko kawisaji mawɗi goni e muɗum gorelte ko haako moƴƴo iwroko to koridinoro a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa
gorelte ko ha ko moƴƴo ala rewam ala effet a wulnat tan an joguiɗo caɗele AVC jogui caɗele cardiaque tension ɓandu jaaɗoru toƴiɗo mo yahata jama ni juma ni jokkoyde en ɗam mo nangata taare janowo yogay rafiji kewɗi kala gorelte ko kawis mawɗo tan woni e muɗuma an joguiɗo ƴiye musoje ɗaɗiɗi dognata ƴiƴam kala mum de sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah gorelte hewɓe hutortoɓe ɗum kolliti jiiti men koye mumen on mo nangata taare yogay rafiji goɗɗi kala sa yeehi to Google a waɗi www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala muɗuma so tawi ko tongoɗe gorelte jiɗɗa hebde beele mbawa jokkodirde e mabɓe so tawi gonɗa koto Espagne jokkodirta koye Amadou Touré mbatta ko plus 34 643 29 22 96 so tawi noon gonɗa koto Belgique jokkodirta koye Monta Samba Ba mbatta ko plus 32 466 17 00 52 so tawi noon gonɗa koto Sénégal Mbour jokkodirta koye Seydou Ndaw 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto Ndendori ene tawi nder leydi Sénégal jokkodirta koye Salif Diallo mbatta ko 77 901 74 67 so tawi noon gonɗa koto Kaolack jokkodirta koye Khadidiatou Guissé 77 693 55 12 so tawi noon gonɗa koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thiobana mbatta ko 77 428 85 88 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men eɗen daña hen jama salade aadi ɓuuri fettude aadi ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuudo jinneji wi ko fittata aadi mo adodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tijani Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina gando bindi laaɓaɗo leɗɗe jaadinde ɓalawala danwal kala ceerno Amadou Tijani Diallo ne safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sitte rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dattoraɓe sattaraɓe dewle kala ceerno Amadou Tijani Diallo ne yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkoji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno Amadou Tijani Diallo ne yawrani ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitede koye men ustora jippiɓe leecce kala ceerno Amadou Tijani Diallo ne yawrani on gonduɗe e prostate hay sino prostate ma ko ɓurno ala ko heddi so wonano opération jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tijani Diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so ɗon maltana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuri jinneji e nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac son jokkude nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yadde kala ko kaajeɗa ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuri jinneji yawno ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche kala ceerno Amadou Tijani Diallo andino dendagal kilineɓe mum ewɗo saaha mo tawe to leydi France sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tijani Diallo base makko ne tawe to Nouakchott ne tawe ɗo mi yii ko ne wiye ceerno Abdoulaye sa yiiɗi jokkodirde mum mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuri jinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon mi yii ko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wuudo jinneji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala enen tawi ɗon ɓi nene makko ceerno Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tijani Diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo woni konne wiide sanne mbadden dando faade makko kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe amde tati jolal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyi yonti kumpital mene ɗemgal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba jaheten ko ha ton to Mbaye Hawa noon tawete koye Jolofa saari ha Dara Jolofa ko ɗon ƴettata oto
paya bange hirnange walla mbaya bange worgo walla mbaya pange mbaya no paada bange hewoni ko ton tawete mbay hawa ko ma benna koyli alpha no fewi paya ton to mbay hawa abe tidnire hen gay dadalnabe koyli alpha nabe jabbo sappenabe wande bulanabe kono kadi beli helnabe e dendangal jolofa ha tenti nono a lobbudunaɓe ko ɓen tamboto o jamma mawlidi nabi sallllahu alayhi wa sallama moɓe go yiɓɓinde kala hitande hikkande noon waɗata ko ñande 15 lewru novembre nduɗo hendu gonɗen ɗon ɗo cuuɗi meɗen mbay hawa taw kadi koye gardogola khalifa cheikh eliweli ahmed ndiaye kame cheikh sadibou ahmed ndiaye kami cheikh ahmed sadibou ndiaye ko ɓeɗe hen kay teddugal mabɓe e dendagal almuɓe lobbudunaɓe ko ɓe tigui innat toon allah juulay annabi o sallllahu alayhi wa sallam kala jiɗɗo nande daade belde taw kadi ko innali allah belli kono kadi e madhoji annabi o sallllahu alayhi wa sallam mbay hawanaɓe kala kami cuuɗi wonande kay ɗe pelle taw kadi ko daraniɗe mawdu annabi o sallllahu alayhi wa sallam aɓe bismi ɗumenen taw kadi koye dow inde hajja hawaka giɗo annabi o sallllahu alayhi wa sallam toon to cuuɗi men a mbay hawa kabruji men ɗemgala pulara gartaten koye hoorejo leydi sénégal hono Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñalawma hanki o waɗi jilluji kewɗi no fewi ɗin jilluji noon wo yilloyima yogay site uji taw ko gonɗe gollede ko wayno joué olympique mo ganduɗa 2026 Dakar 2026 taw koye pijirloji certuɗi no fewi siftinde moon so wiyama pijirloji hanki an gonɗo e dingiral aɗa andi ko woni nangri aɗen woni gaye corel tukoru ko nonne kadi e gueɗe goɗɗe kala diwel e gueɗe panon ɗirnel kala ɗe pijirloji kala eɗen gandi windere nde kala ene renta moni kala nadde yimɓe mum kawra e leydi kala duuɓi nayya ene waɗa hen gueɗe certuɗe no fewi ne waɗa hen kadi kawɗe kewɗe no fewi ɗen gueɗe noon jogori yiɓɓinede koye nder leydi ndi sénégal ɗum ko hitande fande nde so jomiraɗo haaji kanko hoorejo leydi noon wo yilloyima yogay nokkuji gonɗe fewnede gam hirjinde nde ɗen golle kala gasata taw ko yon dadu o holliti sénégal ko leydi forndi sénégal ko leydi mawdi kono kadi sénégal ko leydi hattandi bismade joué olympique kono kadi moni kala nde nangata hen wo erima gouvernement o ha tenti noon terɗe ɗen jagorɗe kalfinade ɗin fannuji nde ɓeydata darde mum beele ɗe hen gueɗe kala gona gueɗe juɓɓuɗe no fewi ko faati e Cheikh Touré eɗen gandi ko gardien bal walande kay jinnoɗo yaade toon to Maroc kono hawri kay e pelle funtoɓe ɗanin ɗuma nayi ɗum toon to leydi Ghana ko toon noon naate juuɗe bandiji ko ɓen noon jooɓi fittano makko wo taƴoyi toon to hôpital guila nden noon koye loskoji luggi gonno hakkude laamu leydi Sénégal kame laamu leydi Ghana ɓandu makko noon walla mbiyen goski makko artirama e nder leydi Sénégal nawa toon to Touba ko toon wo wira kono kadi hoorejo leydi ndi taw kadi koye sarɗiyanke jaltinɗo ɗum woni wonande kaya wonande Mouhamed Souare on holliti wonande hoorejo leydi ndi ne ɗamini kay ittude ɗo e yontere fande taw ko sete police loskoɓe mbawa kadi gollodirde e police mo Ghana beele kadi ɓen wadɓe ngal baɗal ɓe mbawa reede hen ndewne juuɗe nanggue ndewne lawol tribunal de Thiès ñaawi seede ko debbo wiyete noon o debbo kay pasunoɗo ndiyam tan ha fusi ɗum ha fasi mbimami no mbaso wiide min hulimin hooram on debbo pasnoɗo ndiyama ha fasi tan tawi AS joom galle mum ne ɗani ne woni ɗoygol belgol ene hoyɗa koyɗe mum belɗi ko ɗon o wanjema ko ɗam ndiyam pasɗam ko ɗam noon findinimo e gulali kame lukali kala wonno ko nogas jeeɗiɗi lero keɓro mayduɗo hen nandu kanko debbo on o holliti o nimsi ngal baɗal mataw ko kiremeje tan poyɗe nangunomo ñawre makko yani duuɓi ɗiɗi e kaso hen hitande wotere o yiyata nangue hitande wondema o yaltu so tawi o waɗi hay soko tan ko ƴettade neɗɗo wurto e kaso omo yoɓa kene tolno million e temedere ujunere taw ko gorko walande kay ɓosorde mum e damode mum wonde ɗam ndiyam pasɗam ɗam o yuppi e dow muɗuma toon to Saint-Louis gouverneur Alhassane Sall holliti
wonande jeeɗiɗi nduɗo hen lewru novembre maɓe gummin walde wulde jaw ɗin otoji gonɗi dow boli panɗi hen bonɗi hen taw kadi ko ɓittindi beddaji ñonkoto ha on signaji e kala muɗum kala maɓe guittu ha laaɓa taw koye dow ndenka e kisal ɗum noon aɓe dokki happu ɗo ha jeeɗiɗi nduɗo hen lewru jomen kala guittata otoji men kala mo ittani aljuma paɗo kam oto mum fayi ko toon to fourriére gartiren koye politique duuɓi nayyi mawninde parti muɗum woni landa awale ɗum noon ko docteur Abdourahmane Diouf kam woni jaagoɗo taaridi mo leydi Sénégal waɗi hanki moɓodiral manggal no feewi on meeting mo waɗi o noon hewɓe gaari no feewi o dañi toon sudde konnguli makko holliti o hoorejo leydi Sénégal Bassirou Diomaye Faye foti ko wallede foti ko teddinede foti ko duusede saabu so yooɗi ko Sénégal yooɗi so teddinama o rokkama fodde makko ko Sénégal nde tawno hande o kanko woni hoorejo leydi Sénégal o holliti noon moɓodiral timmugal e jaafodiral kame kaldigal beele Sénégal wawa ɓosde faade e fandare moƴƴere no feewi o jabtima hen noon konguɗi kewɗi no feewi kanko gardiɗo kalanda awale mo ganduɗa mawnini hanki o duuɓi nayyi kono wona kanko tan Mimi Touré ɓen mbiya Aminata Touré kañumne holliti o saaha Sénégal foti wonde neɗɗo goto haaɓo basala haaɓo kala ko fati e gueɗe ɗe nawra ɗum caggal kono ne kadi aljuma ba kañumne yaltini konguɗi holliti dental wawi kala gam oɗo saaha beele Sénégal wawa yafudirde kono kadi sariya labtude fawe e dow wonande gueɗe kono kadi e wellitare mawde no feewi garta keddoɗa joni koye Sénégal gartaten ko ñande aljuma nde eɗen gandi ñande hen seppo manggo no feewi ngo waɗi yogay boli Dakar ɗum noon yuɓɓinno ngon seppo wonande kay ko dente lanɗaji moɓodiri no feewi APR noon holliti weltare mum wonande kay FRD ko ganduɗa ɓeɗo henna kay ngo seppo ngoɓe gummini hewɓe nottima ɗum no feewi kono hewɓe kay kolliti ko ɓen dumbaɓe dumbira gañalde nde accite goto foof yaaha bolum kono hewɓe kolliti oɗo saaha kay wonande leydi ndi yahani kono oɗo saaha kam wonande lundo ngo holleri oɗo sahani wawi dartade nguɗo laamu ɗum ko caggal nde ɓe kewi kewendi timmude no feewi yoga e boli Dakaru kala Moussa Diop kañumne ko gardiɗo landa alternative kañumne yaltini konnguli mum Gulɗi Diaw holliti leydi ndi ne yatiri caggal ɗon ɗo jaydiyankoɓe kaɗa wadde fodde mum kala mo bismiɗa walla namdiɗa ko poɗɗa namde ɗum nanguiɗa guddiɗa cokeɗa signal ma coupé o holliti ɗeɗo hen gueɗe meeɗaka yiyede nder leydi ndi Sénégal so tawi kam ɗamamu ene wonno kuccam moƴƴam ko fate ngu laamu wonti a cere hulɓininde no feewi to Sédhiou inde makko Ba Sonko kam de warno joom suudu muɗum ɗum wonno ko ñande jeenayyi lewru maɗiɗo hen ndu o dogi o moltoyi toon to leydi Gambie guel nden noon o wonno koye yiilede o yitama ɗum wanno koto wuuro mabɓe wiyetengo taw kadi ko sama kong noon ene tawi nder commune mo Sama Samba ene tawi nder région de Sédhiou kanko no wiyama TEP o artirama o saaha mo tawi toon to kaso mo Sédhiou ɓoyata ma o daro yeeso procureur gam jangtade ko jeeyi sababu o yooɓi fittandu joom suudu makko Rafi Fer de la vallée des Rift oɗo saaha ne ɓeydo tan e nder leydi ndi Sénégal kanwuji ɗiɗi teskama taw kadi ko toon to Salimata noon ko région de Kédougou ɗum ko teskede Sénégal e nder région ngaji jeenayyi hande woni binditi hen o Rafi kay omo sella kono omo ɓeydo tan rabde e nder leydi ndi Sénégal jeheten ko ha toon to Birkilane tawete koye région de Kaffrine toon ne kadi kottana musɗo wanno toon hakkude ndemowo kame gaynako hamnoɓe nder guesa ɗum ko caggal nde ndemowo holliti kay gaynowo wonande daabeji mum naati e nder guesa muɗum ɓe kaɓi toon noon kanko on Darame ndemowo yooɓi fittanu makko noon ko Ba wonande on gaynako wattidi kay ko wadde mo laaɓi ene hamni haalde seeɗa caggal mum noon nde gendarme ɓe tintina wonande commanda Ndiaye kañume dadi mum mbawi arde toon noon nangi on wonande jooɓiɗo fittan ɗo ɓe nawatamo ɗo dañi sagataɓe hewɓe faddiɓe gendarme ɓe gam yidde tettude nangaɗo mumen waɗi noon cabbi e jasiji commanda Ndiaye heeɓi hen jasiji Gulɗi Diaw kono ɓe mbawi nangude hen sagataɓe jeenayo ɓen jeenayo kala ne tawi juuɗe ɓoyata
ma ndaro e yeso a procureur jeheten ko to zigen sora ko suka debbo Nigeria najo mo duuɓi nogase tati nottotoɗo Neli woni inde makko kanko non guila lewru février wayi ton to Gambi waari kay o joƴƴini wolisaji makko to Ziguinchor kanko non wayeyata ko terɗe makko omo tuuma non omo jogui mboros biyeteɗo sida on noon omo rokkiri ɗum yimɓe ɗum ko caggal kay wonde capture écran makko mo winduno ma o rokkir ɓiɓɓe Sénégal naɓe sida no feewi ha tenti noon ɓe o jokkodiri ɓe nde ɗum tina police tintina nde ɓe nanguimo de o yeddi ɗum ha memi leydi kono waɗi duuɓi ɗiɗi toon to leydi Gambi hade makko arde leydi Sénégal caggal noon o holliti to hôpital toppitiɗo on fannu mo Ziguinchor mo addoya toon leɗɗe makko e kala saha police loyndima toon ɓen kolliti inde makko ne toon mo arana leɗɗe makko kono o yeddi oɗo sana mo tawe e juuɗe ɓen dadiɓe jeheten ko toon to wuuro teddungo woni Madina Gounass taw yen toon Amadou Samba Lo ma artan men e ballal ngala Abdoulaye walla Ndiaye goɗo wadde golle mantiniɗe faade école aji tawiteɗi e nder diwan mo Madina Gounass kala Amadou Samba Lo to wuuro teddungo. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sar Abdoulaye Sarr mi saminima kadi mi juurimama mi samini dendagal bandiraɓe hettoɓe Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinma Sar Abdoulaye Sarr kaɓotuji men ɗo e nder wuuro tutongo Madina Gounass Alaji Abdoulaye Wolle Ndiaye ko ɓiɗɗo Madina Gounass najo mo ganduɗa mo seran wadde balle mum e nder wuuro ngo ha e gursiraji ɗe kala guila to jumaji e jamaji ha e ndiyam kanko Alaji Abdoulaye Wolle Ndiaye seran wadde ɗum e nder tutongo Madina Gounass ko takki ɗum e ko tari ɗum ha e nder Fouta kala. Sar Abdoulaye Sarr ñalawma hanki o kanko Alaji Abdoulaye Wolle Ndiaye o addi ballal makko mawgal mantinigal e ɗin école aji taweteɗi e saraji wuuro tutongo Madina Gounass ene jaa hen wuuro men Temanto ko kiloji 4 walla 3 gona kumɗo e wuttutungo Madina Gounass ɓuuri hewde ɓesgu wuuro ngo ene janggoye toon waji ballal mantinigal faate fourniture defte jangguirɗe kayeji bikuji e dendagal ko yadata muɗum ɗon ɗekkal Temanto dendagal maire mo Madina Gounass e cikku muɗum e dendagal jargaji tawete e nder wuuro Temanto ha wuuro men Sar Kouba dendagal école aji takkiɗi kala ɓe mbawi tawtorede woni ñalaw mawɗo woni ñalaw ganduɗa banda fo beltumi no fewi no ha tengui kadi ɗin museji jangguinoji ɗi école uji kamɓe kadi ɓe kullel wettade fewi e ngal baɗal manggal ngal Alaji Abdoulaye Wolle Ndiaye wawi wadde kono kadi wawi feccede e nder kalasuji ɗi kala hen nokku heeɓi hen ko ha timmi ko ha ɓurti kamɓe hoɓe kodiri ɗum ɗo so woni hikka Alaji Abdoulaye Wolle waɗi ngal ɗo ballal mo wuuri kadi goɗɗo waɗi taaɓe mo wuuri goɗɗo waɗi kadi gueɗe goɗɗe nder hokkilaji en cohli hurlede en cohli waɗnede ndiyam ɗum fode ɓe kodiri ko weltare mawde no fewi dendagal bandiraɓe kala mbawi hawride ten hanki woni wat ñalawma welnere mawde kamɓe kala ɓe ndendi ɓe duwonima Alaji Abdoulaye Wolle Ndiaye ndewno kala ko waɗi hen ma wona e yamrode ceerno e yamrode dendagal feere mbe kala wondi bandira ko weltare to fewi Sar Abdoulaye Sarr ko musidɗo Amadou Samba Lo ɗo e Madina Gounass feede Weltare TV weltare ɓe fulɓe andudinma Sar Abdoulaye Sarr. Ahmadou Samba Lo to Madina Gounass wuuro teddungo guerte e ñebbe keewi ha wi tut hande o leegal Nasrullah ko leegal fulɓe jeeri sosoɓe goni tan koye welnere mawde no fewi hakkude tan walande kay hen jeeɗe ñebbe guerte kam ɗe gonda kaɗɗum ni sen giwi to wuuro teddungo leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie ɓeydude jokkodiral hakkude ɗi leƴƴi hakkude leyɗele woni ko laati culturel pinal dampugal koyɗe ha taccingo maayo inna wiya maayo wona keerol hamme Ibrahima Sall e diɗɗal yaadi mum kala dande leñol wawi wadde tan golle mantini ɗum ko jamma aset ne jofi ale ɗo ngam mawninde duuɓi 40 dande leñol kono kadi holliti Mauritanie heedata hen caggal nde tawno wonande Mauritanie Sénégal Mauritanie ko leydi gotiri lendi pinal rendi culture rendi ɗemgal lendi gueɗe kewɗe kame ñarugal jiidi yumma e baaba ala koccirten haydara kanko on jagoɗo pinal e ñeñala woni Al Hussein Wuldu Meddu wawi suduren konngol o holliti oɗo hen nalanke ko ambassadeur jarlitiɗo ngam jogade mesral ne ñotodira hakkude leƴƴi e leyɗele ɗum ko pinal manggal no fewi ma won kadi jokkere mawde no fewi ma dañi kadi ko ñooti hakkude leyɗele ɗiɗi ɗum ko o jamma tambaɗo tambira pulagu innira ɗum mawninde duuɓi 40 dande leñol hakkude Mauritanie
kame Senegal kala gouvernement mo leydi Mauritanie ƴetti fandare muɗum noon oɗo sakay ko ɓeydude cellala e ɓesguji leydi ndi rende kala kene wiye médicament ji giwoji caggal leydi ɗum jeeyi sababu gila lewru février 2025 laamu ngu ƴetti pellel hadde kala leɗɗe ɗe naata e leydi ndi natirta keeri less keeri maayo ko keeri dow tan ɗum ne kadi taw koko fewna feewi alata koye diwoje so wona noon taw batoje ɗe en jogui contenaire en jogui frigo spécial taw ko médicament ji gonata hen so yettima Nouakchott laamugo leydi Mauritanie ma fewnane kadi otoji frigonet moƴƴi taw ko jaaduɗe jamanu tawɗen leɗɗe ene gona e kisal kala holliti ɗum noon ko hoorejo jaggoɗo leydi Mauritanie o holliti ɗum ko fandare hoorejo leydi Mauritanie ngam rokkude ɓiɓɓe leydi ndi safara timmuɗo taw kadi ko leɗɗe moƴƴe ɗe gona ɓeydanoje wonande ñabbuji ɓesguji leydi ndi kala catal nden ka nguura leydi Mauritanie ngal ɓe mbiyata tajour ɓe gudditi déppoji mabɓe mawɗi ɗiɗi e gardegol Fatimata Mintou Khattari ɗum noon ko toon to hawdula harbi noko mbiyata Adele Bagrou kene foto wonde 500 tonnes kono ne kadi jigeni walla men jigen tonne kadi ma naw kene tolno e tonnuji kewɗi no fewi kame Amourdia ɗi nokkuji kala ɓe gudditi hen taw kadi ko déppoji mawɗi no fewi ngam ɓallitade wonande ɓesguji leydi ndi gila e balle nguura e ko fate ɗeɗon fannuji kala nde tawno cetal tajour ene ɗofta ɓesguji leydi ndi gila e caɗele e ɓen ɓe ngala doole kala taw ko ñoolaɓe ko wayno nguura e ɗiɗon fannuji kala jungo e jungo ngam ñippude o cumu mawɗo no fewi o woni cumu gadiɗo teskaɗo to leydi Mauritanie ɗum noon ko cum kewɗe no fewi toon to région de Hawdila Harbi taw waɗɗani layyun noko mbiyata Benamna ɗum noon e noko mbiyata ten chamada ɗi nokkuji noon ko toon cumo waɗi mo ganduɗa ko cum kewɗe doole no fewi hakkude brigade de gendarmerie kame yonta finaɓe toon ɓe mbawi tigui waddude jungo e jungo haaɓe ñippi ngo cumu caggal kam nde cumu ngu ñaami leɗɗe kame huuɗo ha heewi ɗo teska so tawi leɗɗe huuɗo gasi tan ene wawi wona caɗele mawɗe no fewi wonana ɗeɗon dabeje ɗe ganduɗa kadi guurata koye nde ladde so suumi wontata ko caɗele mawɗe no fewi catal daranigal haqqe innama ade waɗi lulde mum toon to Adele Bagrou ngam yurnitade caɗele teskade ko wayno daranade haqqe innama ade e teskede gustugol oɗon fannu no fewi wonande Bekkay Woldu Abdallah Maliki wo holliti ɓe ndewidima hen gueɗe kewɗe no fewi kono kadi tawtorama autorité ji laamu ngu ko wayno maire ene wondi kadi e superfet ɗum noon foof ko yidde beele kadi enquête aji luggi mbaɗe jaame kisal wawa wonande ɓesguji finoɓe toon taw kadi koye catal daranigal haqqe innama ade leegal tafra Zeyna ko tana musɗo waɗi toon ɗum ko jamma hecci hanki o ko ɓandu gorko mo jaam martaba liggotonoɗo to jagorɗo kotki kame booɓe ko on tigui ɓandu mum yiita binoɗo Sidi Abdallah ene welta e nder galle muɗum caggal noon wonande nde procureur kame yaadi mum ngari jimi hen jamiri tigui yo ɓandu ndu moftoye o saaha noon leskoji ne jokki hen ko jeeyi sababu o yaltini hoore maggo o aduna walla ko wawi hen wonde kala taw koye dow oɗon sifa keddorɗen koye leydi Mauritanie wonande keɗoɗen koye leydi Mauritanie nandiral hakkude étudiant aji taw ko yaruɓe fannu médecine taw ko ɓen sandaji janggoɓe e duuɗe towɗe no fewi taw yaruɓe banggue safara hakkude mabɓe duɗal ngal towgal woni duɗal tammigal on fannu jagoɗɗo jangde towne nde ko waɗa ɗum ko noon hofgo juuɗe yontere nandiral heɓama o saabi duttitima e duuɗe mabɓe jangguirɗe gam teskede ko ɗen caɗele ɓurno latade e ɗiɗon fannuji kala ko wona ɗum ko noon oɗo saaha gona ɗo ɓe duttima e golle mabɓe jeeyten ko toon to 3e wura wonande kay yiltoɓe kanŋe tato taw kadi ko wonnoɓe ɓulli mumen taw kadi ɗin ɓulli ɓe kutoto ko gaz gam helde wone gueɗe ha mbawa kay ɓennude kamɓe kala ɓe keeɓi wonande cumanɗe ɓurtuɗe no fewi ɗum ko caggal nde gaz o fetti e mabɓe cumanɗe ɓurtuɗe kamɓe kala ko ɗon ɓe ƴetta ɓe nawa toon to hôpital mo Nouakchott oɗo saaha noon
aɓe tawe tona jeheten ko ton to leydi Gambi taw yen tona sen giwi to leydi Mauritanie paɗen ko tonto Gambi taw yen tona koddenene Abouba ɗum gila tan Yahya Jammeh taweten to Guinée équatoriale yaltini konguɗi mum o jokkodire yimɓe makko finoɓe tan to Kanilaya o holliti maw artu ko ɓoyata ko e nder leydi Gambi ɗin konguɗi de Adama Baro jabtima maɗi ma en ketto koddenene Abouba Capital FM. en tan men noɗo lamade ɗo e nder leydi meɗen te Gambi kene tolno e duuɓi nogas e ɗiɗi biyeteɗo Yahya Jammeh eɗen gandi o jokkodirino e oɗo dumunna jawtuɗo e militaji makko to banggue téléphone toon to wuuro makko wiyete Kanilla e taw ko ujunnaji yimɓe oliri nduɗo lewru novembre de haydara ala ko wawi falade mo gam artude ɗo e nder leydi meɗen te Gambi caggal ne ɓen kolliri hen belamma e weltare mawde caggal ɗum noon ene wayno oɗo alet jawtuɗo président Adama Barrow nde fottitanno e ujunnaji yimɓe taw ko yiɗɓe yaadiɓe muɗum kala to witeɗo e Sukuta jaabi mo holliri tan de koɗo baynotoɗo meɗata yettade te doole laamu neɗɗo kala ne andi ɗum ha tengti mennoɗo laamade ɗo doole de Allah rokkunomo hanki kanko président Yahya Jammeh de mennoɗo wonde président de ene wonde ɗen doole hande ko kanko président Adama Barrow kanko Allah totti ɗen doole ɗum ɗon noon aéroport o ene udditi garasuji ɗi ne udditi jeeriji ɗi ne udditi ene wayno noon kanko président Yahya Jammeh so tawi ko Guinée équatoriale o wonata omo wukkita ɗin konnguli omo wiya ko gartowo ne wayno yo ar omo andi ko faymo wadde ɗum ɗon holliri président Adama Barrow tan wi président Yahya Jammeh kala ne naatti ɗo ma fawe ko amre fawano ronki yaade beele ɗin konnguli Yahya Jammeh jogori wonde e jaalade ɗo e nder leydi meɗen te Gambe walla ala ko président Adama Barrow ko haali ko ɗum jogori tabbitde ɗo e nete nder leydi meɗen te Gambe jaabowol ngol ko yeeso kodde nen Abouba jokkodiranno e jayde men weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma e jayde TV ɗo e Serekunda kodenen Abouba to Serekunda leydi Gambi golle ma jooɗi peewi sen giwi to Serekunda paɗen ko to leydi Mali pour nden kay kisala hoore jaggoɗo leydi ndi kame jaggoɗo toppitiɗe oɗon fannu ɓe mbaɗi batu mabɓe oɗo saabi kadi kala ko fate essence gasoil yeyede bidonŋaji kono kadi ko ɓeydude nden kay kisal eɗen gandi laamu ngu ƴettino pellitala hadde yogay kay gueɗe e nokkuji kala ɗum noon ko tumede wonande wonde pelle joguitiɗe armeji kañumen ene ƴooga ndelam kuɓɓam yogay nokkuji gam hutoroyade yogay gueɗe jeeyi sababu kadi wonande pelle joguitiɗe kañumen guddi laabi kewɗi gam hadde citernaji kewɗi addude carburant e nder leydi ndi ɗum jeeyi sababu leydi Mali gila to banggue autoji yangara gila e machine aji ƴogoji diƴƴe ha e liggotoɓe entreprise aji courant e goɗɗo nekkili kala ene jogui caɗele to banggue kuɓɓam no fewi ko waɗum ko noon kanko hoore jaggoɗo o yamiri wonande station ngaji ɗi kala leydi ndi nde golloto jamma e ñalawma kala hay soko toɓɓere woni hen kala garɗo kam yo waw dañde nden toɓɓere no fotiri kala taw koye dow oɗon sifa keddorɗen koye on sifa wonande nden ka e kisal ko fate citernaji kewɗi maɗi gonoy nogas e ko fawi giwɗi toon to labzanga noon koto kerola hakkude mabɓe Niger taw kadi ɓe jolano ko gasoil essence e ballal armée leydi Mali fama ɗin citernaji kala jettima to gawo finoɓe to gawo hande o koliri beele men mawɗo no fewi station ngaji kewɗi ne jogui ko fati e banggue wonande carburant ɗum ko caggal nde armée leydi Mali wawi tigui ɗowde ɗin camion ngaji ha mbawi yettade ɗo pano to wala kala ɗo fetil ɗojji hen woni banggue goɗɗo kay ɗo fetilaji tigui diwi piyande gam hulɓinde ɗen ha mbawa yaltinde ko joguino ko jangu wangu e lawol lawol AN7 ko bandiji jeeɗiɗo wonɓe motoje ko ɓen paddi wonande car transport en commun ɗum ko hakkude nokku biyeteɗo Keleya kame nokku biyeteɗo Suluba noon ɗin nokkuji ɗiɗi ko ɗon ɓe jana nde noon ko tattatana woni kay koccini fetilaji e karoɗo doganno so dartaki ɓe ulla mum jeyge ni woni soforo dari kamɓe kala ɓe jippinaɓe kippa e leydi sosoɓe kam koma kinaɗe mbatti nannude leydi no fewi Allah e mumen hulde woni gam hay pofde pofata ɓe pelli noon dow no fewi te téléphone aji cuɗale haalisaji ha laaɓi
ko nden ɓe mbaɗi ladde ɓe payi nokku mbiyeɗo suluba finoɓe toon ɓe noon ɓe erima laamu ngu nde wallata ɓe nden kay kisala ɗiɗo henna boli ɗi ganduɗa e kala saaha aɓe daña hen caɗele mawɗe no feewi jaheten ko ton to bugoni catal OCS ɓe teɓima sagata joguinoɗo ko ene tolno 4,5 taw ko kilo kusmoɓe mbiyata oɗo drogue mo ganduɗa ko bonɗo no feewi to cité au péage yilotoɓe kanŋe taw koye localité poste contrôle PK kanko noon fawi fawama junggo oɗo saaha noon enquête aji ne jokki beele ande so tawi tan wonɓe caggal makko jeheten ko ton to haaya ngam ɓeydude nden ka ekkisal ɗum ko caggal fiyande wulde diawa wannode toon gila tan go lewru juillet hesɗitinama kuulal hirtolelo ko wiyete couvre feu ɗum noon waɗi ɗuma wonde ko gouverneur région de Kayo woni général Moussa Soumaré holliti noon o couvre feu kay fuɗɗitima ɗo ha capantati lewru novembre tugganma tan minuit ha 5 heures subaka wona moto wona auto wona haydara ko ha nden ka kisala ɓeyde hen no feewi jeheten ko ton to Guinée Conakry joƴƴingol candidature uji taw kadi ko joganɓe jeeyede sumgoji présidentiel tijjaɗi 27 lewru décembre ko hande minuit gasata ngol joƴƴingol cour suprême noon hande o nden kay kisal ɓeydama e muɗum kañum e booli kala ɗo jaaɗa hakkude police gendarmerie kami militaire kala général Mamadi Doumbouya noon haɗo kalten ɗo taw en keɓani ko laaɓi beele wolande ma o jee e ɗiɗo hen sumgoji walla ala kanko on général Mamadi Doumbouya mo ganduɗa wino kay jeeytake ɗi sumgoji beele ma jogor latade walla ala kono kam hewɓe kam fonnoɓe jeeyde ɗi sumgoji joƴƴini candidature uji men kono kanko haɗo no gonɗen o suwata o joƴƴinde candidature makko kono kadi hay konngol o haalani hewɓe noon e ɗamini ene gasa ɗo henna tan ene gasa ɗo e minuit ma yalte deƴƴere makko ko en wonde kala ma en garto hen so tawi en keɓoyi hen ko ɓuuri labde koto Guinée Conakry keddorɗen armée leydi ndi mawnini ɗum ko ñalawma hanki o manditare muɗum 2 lewru novembre hitande 1998 o saaha leydi ndi heeɓi ken tolno e duuɓi walla mbiyen armée leydi ndi heeɓi ko ene tolno e duuɓi 60 ko fati noon chef d' état major général armée leydi ndi woni général Ibrahima Sori Bangurawo holliti oɗo hen biteɗo général Mamadi Doumbouya gila tan 5 lewru septembre 2021 o waɗi taɓal manggal no feewi e armée leydi ndi o saaha kamɓene ɓe piiɓi ɗoftudemo taw koye dow teddungal saabu ko waɗani armée leydi ndi kala jeheten ko ha Foulas o ko wuro wiyete noon ngo tawete koye préfecture mo Koubiya ko tanam so waɗi toon ko suka gorko mo duuɓi 30 kañum yoɓi fittandu nene muɗum neniraɗo joguiɗo ɓiɓɓe jeeɗiɗo maayi acci ɓen ɗiɓɓe kanko on suga o wiyete ko Mamadou Korka kanko woni afo oɗon debbajo ɗum ko caggal kanko Mamadou Korka o wurta tan koye drogue o dogdino noon e miñiko yummakko noon arine serde nan yen ɗemgal mum o ƴetti tan ko laaɓi o wowti walla mbiyata o ƴetti ko laaɓi jafoɗon e konngol ne metti haalde no feewi o seeki reedu yumiraɗo ha tektiki jofe kala jalti hen konngol ngol ne metti heɗade no feewi kono ko noon jayde leydi Guinée wiiri caggal noon o waɗi ladde o dogi o waali ko yiilede jamma o kala ko subaka gendarme ɓe nanguimo nayimo toon to laaɓe kanko on yumiraɗo noon guila jamma yamira yo wire caggal kayam o wawatake moftede taw koye dow oɗon fannu no feewi jeheten ko ton to Guinée Bissau orngal sumgoji fuɗɗima e nder leydi ndi ɗum ko gila tan ñande asende ɗum ko hebanade sumgoji tijjaɗi 23 lewru novembre e ndu lewru ndu gonɗen ndu taw kadi candidat hen lunda ɓurɗo mawde on jaɓanaka ko wala ɗum ko noon Oumar Sissoko Mbal ƴamtowo dawal mum ɗimmal ñande aljuma nde noon chef d' état major général armée leydi ndi woni général Mamadou général kanko on biteɗo kanko on général o holliti wonande kay officier ji kewɗi no feewi kanko on général Mamadou Touré o holliti officier ji kewɗi dogui kono noon officier ji kewɗi
nangama taw ko yinnoɓe fewjude kuddata taw kadi ko kuddata o saaha ɓe wonɓe orngal sumgoji holliti noon siftinde mon leydi Guinée waɗi ken tolno e 12 kuddata taw kadi 17 jaafoɗon hen kuddataji 4 laatima 17 kala ko yinnode nder guidde taw laataki toon to leydi Guinée Bissau paɗen ko toon to Côte d'Ivoire sumgoji législative nogase jeeɗiɗi lewru décembre joƴƴingol ɗin déppoji fuɗɗima gila ñande asende ko wona ɗum fuɗɗima gila ñande asende ko wona ɗum gasoyto noon ko 12 duɗo henna lewru wonande kay ɓen landaji jogoɓe jeeyede e ƴammoɓe lefol sarɗiyankoji leydi ndi Tidjane Thiam kaɗanoɗo jeeyde sumgoji présidentiel gardiɗe landa PDCI RDA wo erima ɓiɓɓe leydi kalne jaltata ha heewa gotanaɓe beela ɓe jogo kewindi taw ko toon to suudu sarɗeji ndu leydi Côte d'Ivoire to Nigéria konnguli Donald Trump hande o ko ɗi kalete to Abidjan laamugo leydi Nigéria ɗin konnguli laamu leydi Nigéria holliri hen metti mum mawɗe no feewi ɗum ko caggal kanko Donald Trump nde o holliti kay wonde Issa Iyankoɓe wareteɓe toon to Nigéria laamu leydi ndi ne caggal mum taw kadi pelle jihadiste en wonɓe toon holliti ɗum darto walla kanko o adda laaɗe makko diwaji wo dirguitaɓe haaɓe laaɓa ɗi konngudi noon yo nan ɗum laamu leydi Nigéria holliti riwti tumande nde Donald Trump tuumiɓe to Congo Brazzaville gouvernement leydi Congo ƴetti pellital dartinde kala ko fati jeeygu e sodde jaasiji kamne motoje kala ngam teskede ɓen yanoɓe yimɓe gonata koye moto oye jogo jaasi wona caggal ɗum noon ko yidde adude nden kay kisal hewɓe noon kolliti ma won caɗele mawɗe no feewi saabu won jogui woni nokkuji ko moto tan wawi nawdema toon ko ɗoɗo saaha laamugu holliti nden kay kisal wawi kala hunde ɗum noon o saaha kam kala ko fati e codgol jaasi walla motoje kala koko haɗa e nder leydi ndi kala to Cameroun wonande lundiyanke Issa Tahiru Bakary o erima wonande kay hofgo balɗe 3 ko wayno guure ɗe kala nde batte guure mayde wona hôpitoji wona banqueji wona jeereji wona boutique aji hay goto to yaa golle ko wayno duwala garwa ɗi nokkuji kala puɗɗima hande o ɗum noon ko hande janggo e ɓaawo janggo kala wo eri kay ko hay goto woto liggo ɗum noon ko haɓade ndi jencudi sumgoji 12 octobre biyaɗi gañi hen ko Paul Biya o holliti kanko kay Paul Biya gañaki e ɗiɗi henna sumgoji to Tanzanie sumgoji présidentiel bannoɗi ñande 29 octobre lewru manduɗo hen ndo wonande Samia Suluhu Hassan o debbo lamtima leydi ndi wo toɗɗitama kala temedere o dañi hen 97 landaji lundo noon kolliti ko guyka ɓolka woni hen ɓe kolliti ɗiɗo hen sumgoji seppoji bannoɗi ken tolno 106 woni ko police wari laamugo noon holliti ala kala hôpitoji walla nokkuji jiyaɗi ko fate ɗiɗon fannuji kala joolam jabiri ponɗen jaɓɓade ko musidɗo men Alhassane Oumar Mbodje ma en garto e makko ñalawma janggo so haaji jomiraɗo Gaza Hamas ɓe kolliti wonande ɓe totiri Israila ɓalli 4 otage Israil naɓe wonnoɓe e juuɗe mabɓe yettima Croix Rouge yettima bureau hoore jaggoɗo leydi ndi ɗum noon hande subaka o ken tolno 45 ɓandu Palestine naɓe waranoɓe ne mofta to Israila ɓene kadi tottitama ɓalli mumen wonde Hamasi en taweteɓe toon to Gaza e nder duuɓi ɗiɗi tan kene tolno e jaydiyankoɓe 110 woni ko mbara taw ko Palestine naɓe taw kadi koye kure e bomboje Israil naɓe ɗum ko ñalawma hanki o artude jaydiyankoɓe RFI ɓe leydi France ɗiɗo majjunoɓe toon to kiidal hakkude debbo e gorko arti noon wonande sañodirde gurdam ɓe jaydiyankoɓe humpitoɓe wonande windere nde kala Iran hoorejo leydi ndi Masoud o foti mawo mahto ɓulli nucléaire ɗi ganduɗa bonnuno ɗum ko laamu leydi Amérique kami laamu leydi Israël kel tolno hande o e lebbi 4 hollitima ɓe mbattu hen nden ka ekkisala timmuka no feewi ɗum koye kala saaha wonande hoorejo leydi Amérique ne guijo kay yidde wiide kala saaha ma dirguit kala nucléaire taweteɗo toon to Iran Russie waɗi piyanɗe gulɗe jaw hakkude misilaji kame doronaji faade leydi Ukraine noon holliti ɗin doronaji e misilaji 9 kala ɓe dirguiti hen 6 woni hen misilaji 2 holliti noon hewɓe mbasi pittali hewɓe gañi hen
holli ɗum ko Zelensky Turki horejo leydi Turki hande o jagoɗo affaire étrangére leydi ndi jaɓɓima batu mawɗo no fewi tawɗen batu ko leyɗele julɓe Émirats Arabes Unis ene hen Qatar Jordanie Pakistan Indonésie Arabie Saoudite Égypte fof noon ko Istanbul ko toon nde jonde jooɗi ko fate banggue caɗele taweteɗe toon to Gaza Afghanistan ko dillere leydi waɗi hanki jamma ken tolno e pittade nogas e ko fawi woni ko heddi hen ɗum koto wiyetego Majara Sarifa ene tawe e nder leydi ndi temedde tato e nogas neɗɗo goni gañiɓe hen musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kumpital ngal min gaddanno moon kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko Saydou Abouba ketkima laki jaam yo jaam Allah hiranenam